Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe ene wayno en garti kadi e windande men hande Dental Dina TV Amo Jeeno ko hen jiɗɗo jeeyede hen o jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal mbaɗa abonné windande watture nogas ɗiɗi hande eɗen janga ko wiyete kef so adima ko yowani ko kef hakkude bindol yowani ko kef sara bindol yowani ko kef alama wondi hay goto yowani ko kef ayini ka mawɗo e ka tokoso wona pulaar o waɗi ɗum kef so adima kef hakkude bindol kef sara bindol kef alama wondi kef wadde hande kam on tampani kef so adima ko kef hakkude bindol ko kef sara bindol ko kef alama wondi hay goto wayni kef wadde kef foftini on hande so adima yowani hakkude bindol yowani sara bindol yowani alama wondi hay goto yowani foof kon ko kef ay ka mawɗo nani ka tokoso ari ardi ɗum woni kef oko kef windande wattude nogas ɗiɗi nde ala ko janguɗa so wona kef tan ɗo ko kef ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañiɗon jangon ɗigga yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen kadi yo Allah won gondiɗo ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wa salam